بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب ذوي الأرحام يرث أو يرثون بالتنزيل، الذكر والأنثى سواء، فولد البنات وولد بنات البنين وولد الأخوات كأمهاتهم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo wonno e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurminam, o addi ngal dambugal ɗo, e ɓe inna mirasu dhawil arham, joomiraaɓe enɗanji, taw si ɓe ronay. Ko faandaa ɗo joomiraaɓe enɗanji, ko siɓɓe mayɗo on, kono ɓe tawaaka e siɓɓe mayɗo waɗanaaɓe geɓe. Ɓe tawaaka e siɓɓe mayɗo ɓirtayɓe. No Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri non enɗanji ɗin hakkunde yimɓe ɓe, enɗan ɗan no ɓurdi doole. No woodi woɓɓe goo, no ɓattondirɗon non, Allah subhanahu wa ta'ala no eɓɓi, si tawi ko an atti ɓe mayde, oo ɗo geɓal mum ko ɗum ɗo, ko haa saaba kaari. Oo ɗo kadi geɓal mum ko haa saaba kaari. Oo ɗo ko haa saaba kaari. Ɓen wi'etee dhawul furuudi. Janngiiɓe. Woɓɓe ko nisfu waɗana, woɓɓe ko sulus, woɓɓe ko sulusaani, woɓɓe ko rubu, woɓɓe ko sudus, woɓɓe ko sumun. Woɓɓe goo ɓattondiraaɓe, Allah subhanahu wa ta'ala happaali ko ɓe heɓata kon. Ɓe wi tun jooni ɓee ɗoo, si ko gooto ari o ƴettay fuu, si ko ɓe buy ari ɓe senda ko lutti kon, ko woodi kon. Si tawi jon geɓe no woodi, ɓe habbo haa jon geɓe ɗen ƴetta geɓe maɓɓe ɗen, kamɓe ɓe irta. No woodi siɓɓe goo, Allah subhanahu wa ta'ala jonnaali ɓe ndondi few. Wiyaali ɓe ronay, wiyaali ɓe ronataa. Ɓen no woni dhawul arham. Jooni, taaniraawo ma, taw ko ɓiɗɗo ma debbo jibini mo. Ɓen ɗon wi'aaka yo jonne hay huunde. Ko dhawul arham. Yaaye ma, yani siɓɓe ben ma ɓen, sonnaaɓe ɓen. Woni non on ɗon sonnaajo e ben ma ko ɓe neene gooto, baaba gooto, maa ɗum ko ɓe baaba gooto tun, maa ko ɓe yumma gooto tun. Ɓee ɗoo, pellet ko enɗan ma, ko yaaye. Kono ɓe maraa ndondi e jawdi maa ndin, toɗɗanaaka ɓe inna jooni awa, ko geɓal haa sabakaari ɓe hendoto, maa ɓe ɓirtay. Kono ko on enɗan ma. Ko non siɓɓe biro maa ɓen, kaawu maa pati, tawa ɓen ɗon e biro maa ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Maa ɗum kaawu maa, tawa kamɓe e biro maa ko ɓe ben gooto. Maa ɗum kaawu maa, tawa kamɓe e biro maa ko ɓe yumma gooto tun. Kono neene tosooko maaɗa maa neene mawɗo. Imma ko neene gooto, baaba gooto ɓe biro maaɗa, maa ko ɓe baaba gooto, maa ko ɓe yumma gooto tun. Ɓee ɗoo fof, ka ndondi ɓe waɗanaaka geɓal fes. Kono jooni, ben biro ma, ɗum ko soro ma ka neene. Ɓee ɗoo kadi ɓe waɗanaaka geɓal. E woɓɓe goo, e woɓɓe goo, ko noon jooni neene gooto, baaba gootooɓe ma worɓe ɓen. Ɓiɓɓe ɓen ɗon, rewɓe ɓen. Ɓee ɗoo kadi, ɓe waɗanaaka geɓal. Ɗi koto ma, neene gooto, baaba gooto. Ɓiɗɗo on debbo. Toɗɗanaaka geɓal. Ko noon, yani, sifa noon, ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo noon o woni e wolande en ɗoo fii mum. Jooni si ari, tawi ɓe happanaaɓe geɓe, ɓe alaa. Ɓirtooɓe alaa. On tigi accii jawdi. Jooni goɗɗo maaya, o acca yaaya makko tun. O acca ɓiɗɗo, o acca ɓeyngu, o acca neene, o acca baaba, o acca neene gootooɓe, o acca baaba gootooɓe, o acca ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, o acca bappa, o acca ba mawɗo, o acca ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen fes. Ko mari wo ko yaaya makko tun. Mo acci noon jawdi buy. Ndi jawdi makko ko on tun naɓete. On mo hendoto ndi. Yaaya makko na e ronooɓe ɓen jeya. Kono noon ko enɗam makko. Ka? Ko enɗam. Ɗo, karama ko ɓe yeddondiri. Woɓɓe inni jawdi makko ndin. Yo ndi ƴettano ndi woniri noon ndi naɓe ka jawle julɓe ɓen fof wallintee ɗon fii yo julɓe ɓen fof naftor. Ɓe ina baytul maali. Naɓe ka keesu État, ɗi wallino e toon. E État on, kala ka julɓe ɓen hatonjini, État on naɓa ndin ɗon, wattida e jawle goo, finansa toon. Si ko fii mahugol lekkolji, ko mahugol labtaaneeji, ko ko yoɓe gollooɓe, ko moƴƴinire tarawje, ko moƴƴinire courant, ndiyan, ko watta on. Ko waɗi jawdi ndi alaa ronoowo, aray normalement ko laamu ngun duwani hendaade. Woɓɓe inni o way, naata naɓete, ɓee ɗoo ko ɓe siɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah." Joomiraaɓe enɗanji ɓen, haray kamɓe ɓuri haanude, ɓuri handude hakkunde maɓɓe. Oli yo naɓe ka woɗɗi, jonde ka ɓatti ɗon. Jooni ɓay ɓeeɗa tigi tigi on ɓurnooɓe jeyde ɓen alaa. Si tawi ɓurɗo ɓattaade alaa, haray ko woɗɗi ɗon ɓattoto. Ɓe wi ko ɓen ɗon hendoto. Ɗo woni laawol Imam Ahmad e Abu Hanifa. Jooni noon ɓee ɗoo wiiɓe ɓe ronay. Taban no fottana ɓe roni wo, si tawi jon geɓe ɗen alaa. Si jon geɓal no woodi, so ari o ƴetti geɓal makko ngal lutti, ko yo jonnite kadi fayin ko lutti kon, au lieu naɓe ko jonne joomiraaɓe enɗanji. Ko woni jon geɓe ko ɓe tawa fiihi ɓe ɗon hatta jon enɗanji ɗi rona wo, ko ɓeyngu maa ɗum moodibbo. Ɓen anndi ɓeyngu maa moodibbo ɓen ɗon hay si luttii ɓe jonnataake kamɓe ko lutti kon. En janngiino ɗum ka raddi. Wonde, masalan, si tawi jooni goɗɗo maayi ɗo, o acci sonnaajo makko, o acci ɓiɗɗo makko debbo, ko ɓeɗo tun o acci ronooɓe. Sonnaajo makko on ko haani ƴettugol ko jeetataɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Jawdi ndi feccete pecce jeetati. Sonnaajo makko ƴetta ɗon gokku. Ɓiɗɗo makko debbo on ko feccere duwa ƴettude. Feccere jeetati ko nayi, o ƴetta ɗon nayi. Si on nayi ɗon wattaama e gootum ko sonnaajo on ƴetti ɗon woni joyi. Si ɗum ittaama e jeetati, lutti tati. On tati ɗon ko hombo hendoto? Innataake jooni yo ɓe senndane kamɓe ɗon ɗiɗo. Sonnaajo on kañum ɓeyditantaake ɗon fes, ɗon haray kun ɗon fof ko ɓiɗɗo debbo on hendoto. Ko wano non si tawi ko gorko on kadi luttitiri ɓaawo. Jooni, kono si tawi jon geɓe goo no woodi, innen goɗɗo maayi, o acci ɓiɗɗo makko debbo, o acci yaay makko, ko ɓeyɗo tun o acciro non, goɗɗo goo alaa sinaa ɓen. Ɓiɗɗo makko debbo no jogii feccere jawdi, ɗum noon ko ko toɗɗaa. O ƴetta feccere nde, ndeya feccere luttunde ko hombo jeyi? Kanko toɗɗanaa ɗon, o ƴetti geɓal ko o toɗɗanaa ko. Ɓeeɗa yaay makko naa ronooɓe. Jooni non jawdi lutti. Ko hombo hendotoo ndi? Si en wi'i radd, wonde hii jooni o ɓiɗɗo debbo, ko kanko haani ƴettugol ko ko lutti. Kanko mo happanno feccere, o ƴetti feccere nden. Kono kadi fahin ko ko lutti ko kanko ɓuri handude e muɗum. Parce que himo yani ka jeyal, kanko ɓuri ɓattaade mayɗo on, ɓay kanko ko ɓiɗɗo mayɗo on direct. Edi yaaye mayɗo on. Yaaye mayɗo on ko kañum, ko yaaye makko e ben makko kafoyi jibinɓe ɗum. Ɓay non yaaye makko no woɗɗiti haa kanko ɗo, kanko ɓuri ɓattaade, o ƴetti geɓal makko ngal, kono ko lutti kon kadi ciko, kanko ɓuri ɓattaade, o mooɓi. Ɓen ɗo wi'i waɗe radd. Inna yo ƴettu feccere nden fardan, o ƴetta ko lutti kon radd. Woɓɓe inni moodi. Ɓay yaaye on kadi ko siɓɓe. Jooni acce kan kadi o ƴetta ko lutti kon. Nuwarris dhawil arham ba'da ashabil furud. Kono ko selli kon, yaaye makko heɓata. Si tawi ɗum joomiraaɓe farilla no toon, tawa na ahadu zawjayn, haray si lutti, ɓen non hendoto. Kono jooni, si tawi dhawul furud ala, jongeɓe ala, ɓirtooɓe kadi ala fes. Taban si ɓirtooɓe no woodi, haray dhawul arham memata few. Jooni si tawi neɗɗo maayi, mo acci ɓiɗɗo, ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko. Imo acci yaaye makko, e misal. Yaaye makko heɓata fes. Ay oɗa ko ɓirto, ara mo o jawdi ndin fof. Ɗo yani sharti ɓe dhawul arhami ronugol, ko yo taw hara jongeɓe ala, sina hara ko gooto e resondirɓe ɓen ɗiɗo. Yo taw hara asibotoɗo ala few. Jooni si tawi non ko non, haray kamɓe on no wiɗen non ɓe ronugol no ɓuri naɓugol jawdi ndin, jonno e janamɓe. Ɓay si ndamamo ka baytul mal, ndi finance oti hara ko janamɓe ɓe mo jeyi, ɓe jeyda e mayɗo on, hara ko toon naɓirte, no wawi naɓirede toon. Jooni non, siɗɗo on accegol ɗon naɓe jonno e janano, haray no jonniti seeɗa. Ko ɗum waɗi konngol Imam Ahmad ngol ɗo, konngol ɗo ɓuri sellude. Jooni non, si en ƴettingol ɗon konngol, ko honno ɓe ronirta? On anndi taho, kamɓe on no woodi woɓɓe ko telen dow ɓe woniri, no woodi woɓɓe ko telen ley, no woodi woɓɓe ko ka becce ɓe woni. O jantanto e ɗum ɗo, est-ce que kamɓe kadi si aroyi toon hakkunde worɓe e rewɓe? Hakkunde worɓe e rewɓe, est-ce que ɓe ɓurday? Innen jooni, on tigi o maayi, o acci kaaw makko, nene gooto, baaba gooto, biro makko. O acci nen to soko kadi, nene gooto, baaba gooto, biro makko. Ko ɓeeɗo tun o acci. Jooni mo acci ɗo 30 millions. Si ɓe ari senndugol ɗin no, jooni ko arde e banndiraawo mo. Ɗon kadi ko lizzakari mislu hazzil unsayayni. Wa si tawi jooni hara ko akhun wa ukhtun, ma ibnun wa bintun. Ɓe nganndi ɗon haray ko lizzakari mislu hazzil unsayayni. Jooni non ɗo hino ko kaaw pati e nen to soko pati. Kamɓe ɗon e yumma mayɗo on, ko ɓe nene gooto, baaba gooto. Est-ce que ɓe ɓurday? O wii ɗo ɓe ɓurdata fotay ter, ɓe ara ɓe senda e hakkunde, wona ikhwa lil um. Tawde ɓe fof ko sabu nene on ɓe woni ronirde. Jooni ɓe ƴettay konti hukum ikhwa lil um. Ikhwa lil um en janngino wonde haray no jeya e ñaawooje maɓɓe ko ɓe lundi ronooɓe luttuɓe ɓen, wonde kamɓe gorko maɓɓe e debbo maɓɓe no fota ter. Ɓe wii ɗo kadi ko non. Zawul arham, ton gorko e debbo no fota. Ko ɗum ɗo woni ko lolli kon e madhab Imam Ahmad. Huwa al mashhur, wa huwa al mansur. Woɓɓe goy no o waya, ɓe ronay gorko, ƴettay geɓe rewɓe ɗiɗo. Seeɗaɓe e muhaqqiqun al hanabila, ɓe suɓingol konngol ɗon, wano Cheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin, kanko ɗum o suɓi. Inni gorko, Ɓay no annda, lizzakari mislu hazzil unsayayni, ƴetten ko am. Kala ka ari. Ko tawata heɓaali dalil ko ittintinni. O wi ɗon, o wi, "Yarithuna bittanzili." Ɓe roniray cippingol. Ko non ngol cippingol. Jooni, kaaw roniray addete place neene. Ibnul bint addete place bint. Bintul akhi addete place akh. Abul um addete place um. Abu ummil abi addete place ab. Ko noon bi maana mo ɓe ɓattori on, mo ɓe ƴaaɓotoo ɓe hewtoya mayɗo on, ɓay haray d'ailleurs on ɗon mo ɓe woni ƴaaɓorde on ɗon alaa. Aba si ko on ɗon kano ɗon, on ɗon ko immaara ko yeɗotooɗo, ma hara ko ɓirtoowo. Kono jooni on ɗon alaa. Jooni yo oya ar place makko on. Ɗum tanzil, yo cippine place makko on. Waawa si ko on ɗon woni ɗon. Jooni, ibnul bint e bintul akh. Si ɓee ɗoo neɗɗo maayita, ko ɓee ɗoo o acci. O acci ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo debbo, taaniraawo makko gorko, kono ko ɓiɗɗo makko debbo jibini mo. An non ko e zawul arham o jeyaa. Mo joginoo kotiraawo neene gooto, baaba gooto. On no jogii jiwo. Koto makko neene gooto, baaba gooto on maayi, accidi mo e on jiwo. Oɗa kadi ɓiɗɗo makko debbo on maayi, accidi mo on taaniraawo makko gorko. Honno ɓe ronirta mo? Jooni o maayi, o alaa ronooɓe, o gosinaa ɓee ɗoo. Ko bintul akh e ibnul bint. Jooni, mo bee yo ar place mo ɓattori on. Jooni, bintul akhi on, ko ɓattori ko akh. Ibnul bint on ko ɓattori on ko bint. Jooni, yo wo si tawi on ti ko acci ko bint e akh shaqiq. Jooni bint on, so mo maayi acci bint, acci akh shaqiq, bint on ƴettay nisf. Akh shaqiq on ko ɓirtoowo. Idan jooni, ibnul bint on, o ƴettay nisf place neene makko on. Oɗo bintul akh ƴetta ko lutti kon place ben makko on. Ɗum tanzil. Nda sen faami? Tawi. O wi ɗo noon kanko, o wi, "Al-dhakar wal untha sawa." Gorko maɓɓe e debbo maɓɓe no fota tew. Wiide ko noon lolli e madhab Imam Ahmad on, kono mo haqiquna en woɓɓe goo ɓe inni ɓurday. O wi, "Fa waladul banat," ɓiɓɓe worɓe, ma ɗum ɓiɓɓe, woni ko worɓe, woni ko rewɓe, ɓii ɓiɓɓe rewɓe, ɓiɓɓe ma rewɓe ɓe, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, woni ko ɓe worɓe, woni ko rewɓe, anndi ɓen no koye dawul arhami jeeya. Wa waladu banatil banina, e ɓiɓɓe rewɓe, ɓii ɓiɓɓe worɓe. Jooni a jogii ɓiɗɗo gorko, on no heɓi ɓiɓɓe rewɓe, ma on heɓi ɓiɗɗo debbo, on ɓiɗɗo debbo heɓoyi ɓiɓɓe, woni ko ɓe worɓe, woni ko ɓe rewɓe. Ɓen ɗon par rapport an, ma an, ɓen ɗon ko ɓe zawul arham. O wi wa waladu al akhawati, e banndiraaɓe ma ɓen, woni ko ɓe neene gooto, baaba gooto ma, woni ko ɓe baaba gooto ma, woni ko on yumma gooto tun. Ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓe jogii banndiraawo, mo jogii ɓiɗɗo gorko. Est-ce que on no waawa ma ronude? O waawataa ma ronude. Ko waɗi no waawi an, an ko Bari yetteɗaa, on ko Jallo yettete. Ka? Han? Ma o, no gasa hara ɓuri ko yette soojo. Ƴetta banndiraawo ma, okka yette soojo. O heɓoya ɓiɓɓe. Ɓen ɗon ko Ama Sow e Mariama Sow. An non ko a Bari. Ko non waɗi, yani, ko ɓe zawul arham. O wi ɓee ɗo fof ka ummahatihim, hara hiɓe wayi wa yumma maɓɓe, ɓee ɗo ɓe cippinte place nene maɓɓe. O wi ɗen non, ibnul bint, manzilatil bint. Hein? Ibnu al ukht, bi manzilatil ukht. Ko ɗon woni tanzil o. O wi wa banatul ikhwati, wa banatul ikhwati wal a'mami li abawayni aw li abin, wa banatu banihim, wa waladul ikhwati li ummin ka abaihim. Yoni, bintul akh, bi manzilatil akh. Yani bintu akhin shaqiqin bi manzilati akh shaqiq. Bintu akhin li abin bi manzilati akhin li abin. Bintu akhin li ummi bi manzilati akhin li ummi. O wi ko non wal a'mam li abawayn. Yani bintu al ammi ash-shaqiq, kal ammi ash-shaqiq. Bintu al ammi li abin, kal ammi li abin. Bintu al ammi li ummi, ka ammi li ummi. Kono, woy wa banatu banihim. Yani bintu ibni al ammi bi manzilati ibn al ammi. Yani bintu ibn al ammi shaqiq bi manzilati ibn al ammi shaqiq. Bintu ibn ammi li abin bi manzilati ibn ammi li abin. Bintu ibn ammi li ummin bi manzilati ibn ammi li ummin. Wano non. Wa waladul ikhwati li ummin. Al ikhwa li ummin. Awladuhum. Wa waladul ikhwa li ummin ka abaihim. Ko be ko place be mum woni arde. Wi wal akhawal, kawra ɓen, wal khalatu, e nento soko ma nene mawɗo, wa abul ummi, e baba yumma on tigi, ɗum woni soro on tigi ka nene. Ɓe ɗo bi manzilati al um, kal um. Ɓe roniray wano nene o. Wiɗen kaw roniray on tigi warsi ko yumma makko. Place yumma makko woni arde. Yo, ɗo kono no ko sayi nene ala. Anno wiye kaw yo ron. Ko sayi nene ala. Rono ɓurtuɓe fof kadi hay goto ala. Wal ammat, wal ammu li ummi kal abi. Yayiraɓe ɓen, ɓe roniray wano baaba. Ko non kadi bappa telen ka nene. Bappa, mi mana bappirawo on tigi, tawa ko on ɗon e ben makko, ko ɓe yumma goto tun. Hein? On ɗon kadi roniray ko wasitay ko telen ka ɓay ko ka baaba maɓɓe ton, ko ton ɓe fottoyi. Wa kullu jaddatin, kala patirawo, adlat ɓattorɗo mayɗo o, bi abin, telen ka ben mayɗo o, kono ko bi abin ko baabirawo, bayna ummayni, hakkunde neniraɓe ɗiɗo, hiya, tawa ɓen neniraɓe ɗen ɗiɗo, ɓen neniraɓe ɗon ɗiɗo, ihdahuma, hiya on ɗon, ihdahuma ko goto e ɓen ɗo neniraɓe ɗiɗo, o wi ka ummi abi ummin, wano yumma, baaba yumma on tigi. Hein? Aw bi abin a'la min al jaddi, ma baabirawo ɓurɗo towde soro on, ka ummi abil jaddi, wano nene ben soro on tigi. Wa abu ummi abin, e baaba ben yumma ben on tigi. Wa abu ummi ummi, e baaba yumma yumma on tigi. Baaba pati makko, ka nene. Wa akhuhuma, ko non kadi siɗɗo ɓen ɗon. Wa ukhtahuma, e bandiraɓe ɓen ɗon ɗiɗo. bi manzilatihim, ɓen ɗon ɗo e place maɓɓe. Artay, si tawi ko telenka nene, artay place nene. Si tawi ko kala telenka baaba, artay place baaba. Bi maana gasa e ɓe, patiraaɓe, ma soriraaɓe, telenka nene. E ella heɓi tawi wawata ronde. E wi ella on si tawi worɓe ɗiɗo, sonnaajo lombike hakkunde maɓɓe. Haray gorko wonɗo ɓaawo toon o ronata. On ɗon, haray si tawi ko telenka nene, si ɓeeɗa ala, o arta e place nene o. Wiɗen telen kadi ka baaba. Yani sonnaaɓe ɗiɗo, gorko lombike hakkunde maɓɓe. Sonnaajo wonɗo ɓaawo toon on, on non o ronata. Ɗon kadi si ko telen ka baaba, haray si ɓeeɗa ala, ɗon ɓen ko on non addete place baaba on. Ko non ko faala, o faala wiide ɗo. O wi, "Fa yaj'alu haqqa kulli warithin liman adla bihi." O wi waɗete haqqe ronowo kala mo o ɓattori on. Ko oɗo ɗon mbi hakkunde makko e mayɗo on. Joni, yo ɓay on ɗon ala, kanko o sota o ara place on ɗon. No on ɗon ronirayno no, o ronirano. O wi, "Fa in adla jama'atun bi warithin." Joni no ronugol ɓe ngol, no jogi façon ji, façon ji. Si tawi ko goto ari, wiɗen si ko goto ari, o ƴettay tun fu. Si tawi noon ɓe ardi kadi kono ko ɓe jama feppuɓe daraja. Ko goto kadi ɓe ɓattori mayɗo. Si ko ɓeɗo ari, ko ɓe sendu, ɓe fota. O woni ko worɓe, ko rewɓe, ko lolli ko e madhab Imam Ahmad. Si tawi ko ɓeyaɗa suɓi ko, si tawi ko worɓe e rewɓe, ɓe ara ɓe senda lizzakari mislu hadhil unthayayn. Joni, awladu wa banat al bint. Joni goɗɗo maaya, o acca, taaniraaɓe makko, worɓe e rewɓe. Kono ɓen ɗon fof ko jiwo makko gooto woni ko jibini ɓe. Joni mo jogii taaniraaɓe worɓe ɗiɗo e jiwɓe ɗiɗo. Ko ɓiɗɗo makko debbo gooto woni ko jibini ɓe. Maana ɓiɗɗo makko debbo gooto, ko ɓiɓɓe makko rewɓe ɗiɗo. Oɗo jibini worɓe ɓen, oɗo jibini rewɓe ɓen. Joni noon kanko ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen tigi tigi, proche ɓe ɓen, ɓen ɗon maayi, acci ɗi mo ɓen taaniraaɓe ɗon. Kanko noon o maayo. Si ɓe ari ronugol mo, hiɓe fota ka daraja. Ko ibnul bint e bintul bint. Kono ko worɓe e rewɓe. Si ɓe ari, ko lolli kon e madhabu on, ɓay ko ɓe nayo, ɓe waɗa jawdi pecce nayi fotayɗe. Pecce nayi fotayɗe, mo ɓe ƴetta peccu. Gorko ƴetta peccu, debbo ƴetta peccu. Ko lolli kon, ɓen ɗon nayi ɓe waɗa e jawdi ndin pecce jeelu. Ha, pecce jeego. Ɓay ko worɓe ɗiɗo, jiwɓe ɗiɗo. Worɓe ɓen kontete ko nayi, jiwɓe ɓen ɗiɗo konte ɗiɗi wona jeego. Waɗa pecce jeego. Ibnul bint ƴetta ɗiɗi. Bintul bint ƴetta gooto. Ɗum o wi ɗo, "Fa in adla jama'atun bi warithin wastawat manzilatuhum minhu bila sabqin ka awladihi fa nasibuhu lahu." O wi, "Fabnun wa bintun, ibnun wa bintun li ukhtin ma'a bintin li ukhtin ukhra, li hadhihi haqqu ummiha wa lil ulayayni haqqu ummihima." Joni, ibnu ukht, bintu ukht. Ɓeɗo ardi, ɓe aroyi e bintu ukhtin ukhra. Joni on tigi no jogi ukhtuɓe ɗiɗo. Jogi Maryama e Khadija. Maryama no jogi ɓiɓɓe ɗiɗo, gorko e debbo. Khadija no jogi jiwu gootu. Ɓe Ɓe ari ronugol on tigi. Mana jooni ko binta ukhtin e ibnu ukhtin ka. Kono ɓe senndirta. So e wii ɗo e madhab on ko lolli kon wonde ɓiɓɓe fota, ɗo ni ko ɓe waɗi jawdi ndin pecce tati. Ko ɓe waɗi jawdi ndin pecce tati, mo ɓe ƴetta feccere. Ɓe maana jooni, no wayi, haray no wayi, wasi tawi jooni on tigi maayi, o acci ukht, e akh, e ukht. Ukhtani wa akh. Ukhtani wa akh, koni fecce, jawdi koni fecce pecce nayi. Ukhtu ɓe ƴetta peccum, akh ƴetta kuma peccum. Si tawi en wi ɓurindirgol. Jooni noon ɗo, ɓe ardi, mo jogii ukhtuɓe ɗiɗo. Mo, ɓen ɗon mo ɓe no jiidi. Oɗa no jiidi jiwo gooto. Oɗa no jiidi jiwo e gorko. Jooni si ɓe ka woɗɗitagol, ɓe fota woɗɗitagol. Ko bintu ukhtin e ibnu ukhtin. Ka woɗɗitagol ɓe fota. Idan ɓe roni de, si ɓe ari ronugol ngol, ko on no ɓe sendu. Si tawi ko jiwɓe tun, ɗum kan haala alaa. Ko ɓe fotu. Si ko worɓe tun kadi ko ɓe fotu. Jooni noon si ko worɓe e rewɓe, ko ɗon yeddude ngal, si tawi gorko on ɓura e debbo, ma si ɓurata debbo. Maanaam mo ɓe ɓattori on ko gooto. Ma hay si naa gooto, kono ko feppuɓe kadi, ko ɓe noone gooto, parce que fof ko bint, bint ɓe ɓattori. Ma ko ukhtu, ukhtu ɓe ɓattori. O wi, "Wa in ikhtalafat manaziluhum minhu." Si tawi noon kamɓe zawul arhami en, place ji maɓɓe ɗin no luutondiri e kanko mayɗo on, ja'altahum ma'ahu, a waɗiday ɓe e makko kanko mayɗo on, ka mayyitin, wano, mayɗo, iktasamu, ɓe senda irsahu ndondi makko ndi. Masalan, fa in khallafa, si o acciri ɓaawo, thalatha khalati, nen to sooɓe tato, mutafarriqatin sertuɓe. Oɗa e yumma makko, ko ɓe nene gooto, baaba gooto. Oɗa ko ɓe baaba gooto, oɗa ko ɓe yumma gooto tun. Wa thalath ammatin, e ma ɗum yaayiraaɓe tato, mutafarriqatin sertuɓe. Am shaqiqatul abi, am ukhtul abi min abihi, wa ammatun ukhtu al abi min ummihi, o wi fa thuluthu tataɓal ngal lil khalati akhmasan, wa thuluthani lil ammat akhmasan. O wi wa tasihhu min 15, wa tasihhu min 15. Jooni neɗɗo o maayi, o acci nentosoyɓe sertuɓe ɓe tato, e yaayiraaɓe sertuɓe ɓe tato. Jooni, e wi en cippinɓe place ɓe ɓe ɓattori ɓen. Jooni al amma e shaqiqa. Bi manzilati madha? Ha? Bi manzilati al ab. E jogi al amma shaqiqa, al amma li abin, al amma li ummi. E jogi khala shaqiqatul um. Khala ukhtun li ummin min abiha. Khala ukhtun li ummin min ummiha. O wi ɗo, ƴetten wonde nene, konti jon ko nene e baaba woni e ronde. Mo maayi acci yumma mum e bemmu, jawdi ko pecce jeli feccete. Hmm? Ko pecce tati. Yumma makko no jogii tataɓal. Ben makko no jogii tataɓe ɗiɗi. Jooni, wawi wasi ko ɓen ɗon o acci. Jooni ɓen ɗon ɓe hendike, nena on hendike tataɓal. Baaba on hendike tataɓe ɗiɗi. Jooni non neene on, geɓal neene on ko ɗum ɗon nen tosoɓe ɓen woni e senndude. Geɓal baaba on ɗum ko sulusaani, ko ɗum ɗon yaayiraaɓe ɓen woni e senndude. Hein? Jooni non ɓen yaayiraaɓe ɗon kadi, kamɓe kadi ɓe fotataa. Jooni no wayi, kamɓe kadi no wayi jooni, wa ukhtun shaqiqatun, ukhtun li abin, ukhtun li ummi. Si ɓe ardii, ukhtun shaqiqatun no jogii nisfu, ukhtun li abin, ukhtun li abin no jogii sudus. Takmilatu li sulusayn. Ukhtun li ummin no jogii sudus. Jooni sudusuuji ɗiɗi no ɗon e nisfu. Sudusuuji ɗiɗi e nisfu. Ok. Yiltito, si en hiɓɓindiri jooni, en hiɓɓindiri nisfu, nisfu sudus ko salaasa. Sudusu mum ko gootum, watta no wona nayi. E sudusu oya, watta ɗon wona jowi. Idan raja'at min sitta ila khamsa. Ok, en jogii ɗum. Jooni ɓee ɗo kadi, kamɓe ɗo, khaala on, ɗon kadi ko konti jooni, ko ukhtun shaqiqatun, ukhtun li abin, ukhtun li ummi. Jooni eɗen jogii ɓee ɗoo no jogii sulus, kamɓe akhawaatu. Ko e maɓɓe ɗen ko tati. Gootun kun senndantaako ɓe. Ɓay gootun kun senndantaako ɓe, ko honɗum watten? Ƴetten ko e maɓɓe ɗen tati, multiplier en e lasli masala on, lasli masala ɓe on jeego, aroya 18. Ko kanko ko wi ɗo, tasihhu min 15. O 15 ɗo, no addirɗo noon kanko no waɗi mo jibi libi. Ko waɗi jooni ɓeeɗa tataɓe ɗen ɗiɗi, tataɓe maɓɓe ɗen ɗiɗi. Si en ƴetti jooni en wi'i ɓe, ɓe ƴetti place banndiraaɓe. Ƴetti place banndiraaɓe. Jooni ko, jooni konti ukhtu shaqiqa, ukhtun li abin, ukhtun li ummi. En anndi ukhtu shaqiqa on no jogii nisfu. Ukhtun li abin no jogii sudus, takmilatan li sulusayn. Ukhtun li ummin kan no annda ko sudus. So en hiɓɓindiri geɓe maɓɓe ɗen, ko artata ko jowi. Jooni noon ɓeeɗa al khalat, jooni bi manzilati ukhtun li ummin, ukhtun I ɓeeɗa hende to ɓeeɗa ko jowi. Jooni geɓal maɓɓe ngal ko woni yahuno jeego wonno, ɓay sudusuuji ɗiɗi no toon. Ɗi sudusuuji ɗiɗi, ɗum woni lasili on e ƴetta e gooto. Woni lasili on jeego. Jooni noon, oɗa no jogii feccere mum, feccere jeego on ko tati. Oɗa no jogii jeegaɓal, oɗa no jogii jeegaɓal. Si ɗin noon hiɓɓindiraama, ko jowi wonata. Kono jooni, honto jiɓɗi ɓe woni? Ko ɓe khaalato on, ɓen noon anndi ko gootum ɓe marno. E nder tatiije, ko neene e baaba senndunoo ko, neene e baaba senndunoo ko, baaba on ƴetti ɗiɗi. Neene on ƴetti gootum. Kun gootum ɗon noon jooni, ko kun ɗon wona e senndaneede nen tosoyɓe ɓen. Jooni nen tosoyɓe ɓen kamɓe kadi naa ɓe martaba gooto. Ko yani ko ɓe tato. Si en wii, ko ɓe, ɓay, oya ko neene gooto, baaba gooto, neene makko, oya ko baaba gooto, neene makko, oya ko yumma gooto, neene makko. Fa sulusu lil khalat akhmasa. Ɗo men ko ƴetti ɗo kanko kadi fahin, ɓee ɗo kadi ko noon oya ƴettay feccere. Ene, ukhtu li ummi shaqiqa. On ƴettay feccere. Oɗa ƴetta jeegaɓal, oɗa ƴetta jeegaɓal. Jooni fahin artay kamɓe kadi ɗon haray ko pecce joyi. O wi akhmasan, wa thuluthani lil ammati akhmasan, wa tasihhu min 15. Si woni 15, Joni, aywa, ko yani ko koye maɓɓe ɗen tati multiplié e joyi o. 3 fois 5, 15. E mumtaz. Joni koye maɓɓe ɗen ɗon tati, multiplié e hoore jowi, raddu ɓeeɗa on, jowi on, wona 15, wona 15. Joni on 15 ɗon, en andi ɓeeɗa no, oɗa no mari thalatha. Masalan, al ukhtu, al amma, al shaqiqa. Mo jogi thalatha fi thalatha. Mo jogi tisa. Ɓeeɗa jogi thalatha fi wahid, thalatha. Thalatha fi wahid, thalatha. 15. Woni 15. Tisa, thalatha. Ay, woni 15. Thalatha fi thalatha. Ay, woni 15. Taban ko ni o addi. Hato jini e dartugol mum. Woyi wa fi thalathati akhwali. Siko kawraɓe tato, mutafarriqina, sertuɓe, lidhil ummi as-sudus, wal baqi lidhil abawayn. Joni so tawi on tigi maayi, o acci kawraɓe tato. Oɗa kaw makko, kanko yumma makko ko nene goto, baba goto. Oɗa ko kawra makko, baba goto, yumma makko. Ko ɓe baba goto tun. Oɗa ko ɓe yumma goto tun. Kanko yumma makko. O wi, "Lidhil ummi as-sudus." Haray, nani, yumma goto, yumma makko on, taw ko ɓe yumma goto tun, on ɗon ƴetta e jeegaɓal. Wal baqi lidhil abawayn. Ɗo joni. Haray goto ko ɓe foto. Manam haray kamɓe nena goto, baba goto e baba goto ko ɓe foto. So tawi ɓe foti, oɗa ƴetti, gotum e nder sudusu on, lutti jowi. Ko honno ɓe sendira on jowi? La, ɗon ko, ɗon, ɗum ɓe tañini ɗon ko sellata. Joni, nena goto, baba goto, yumma makko on, on ɗon ƴettay feccere. Baba goto, yumma makko on, on ɗon kadi ko jeegaɓal dowa ƴettude. Wano woniri noon ka ammat. Ɗo fayiltito artoya jowi. Oɗa ƴetta gotum, oɗa ƴetta tati, oɗa ƴetta kadi gotum. Artoya jowi. O wi, "Fa in kana ma'ahum abu ummin asqatahum." Tayban, si tawi joni on tigi, o maayi, mo acci kawraɓe. Himo acci, abu um, mo acci soro makko, yani ɓe yumma makko. Ɓe yumma makko no jogii doole ɓuri kawraɓe makko ɓe. Parce que joni ɓe yumma makko kañum woni sabu yumma makko woode go. Wano woni no jadd, no jogii doole ɓuri ikhwa, ko non kadi ene jaddu min al ummi, no jogii doole ɓuri al akhawat. Al akhawat wal khalat. Ɓen non o fu kay ɓe aray ko kanko tun ƴettata jawdi ndi. Wa fi thalathi banati umumatin mutafarriqin al malu lillati lil abawayn. Banatu umumati. Bintu amma shaqiqa, bintu amma li abin, bintu amma li ummi. Woni mutafarriqin. O wi, "Almalu lillati lil abawayn." Faami ko wi ɗo, li dhil ummi as-sudus wal baqi li dhil abawayn. Dhil abawayn, o wirnay, o fukkay dhil ab. Alqawli wonde hiɓe raɗondira, fukkindira. Jooni, si on tigi maayi, o acci kaaw, neene gooto, baaba gooto, yumma makko. O acci kaaw, baaba gooto, yumma makko. O acci kaaw, yumma gooto, yumma makko. Jooni kaaw, yumma gooto, yumma makko, on kañum continue mari geɓa, jeegaɓa. Jooni ɓeeɗa ɗiɗi ko ɓirtooɓe. Ɓeeɗa ɗiɗi ko asaba. Jami. Ko ɓe aasibotooɓe, jooni aasibotooɓe ɗo si ardi ko ɓurɗo jogaade doole o. Jooni mo tawata oɗo kaaw makko, kañum e yumma makko, neene gooto, baaba gooto, no jogii doole ɓuri kaaw makko, mo tawata kañum e yumma makko ɓe ben gooto. O raɗo on. Jooni so o raɗike mo, jawdi ndi ko pecce jeego feccano, nde oɗa ko hayta o raɗoy, himo jogii geɓal. Konti jooni mo jogii geɓal. Konti akhli um. Ani jooni akhli um, so ngari jooni akhli um, e akhi shaqiq, e akhli abi. Si ɓe ari rongol, homɓe ronata? Akhli um ni jogii sudus, ƴette sudus o. Ko lutti kon ko hombo hendoto? Akhi shaqiq. O wirna akhli abi. Ɓe addi ɗo kadi ko nafsu shay. Jooni, al khala, aw al khal al shaqiq, wal khalu li abin, wal khalu li ummi. Al khal li ummi, konti jooni kanko mo jogii sudus. Fardan. Jooni heddike khal shaqiq, shaqiqul ummi, o khal akhun li ummin min abiha. Ɓeeɗo jooni ko ɓe ɓirto. Ɓe ɓirto, ɓe ɗiɗo ɓe ardi ko gooto. Ko goɗɗo raɗoto e on ɗon raɗo mo. Heddo jooni al khal shaqiqatul ummi. O ƴetta ko heddi kon jowiiji luttuɗe. Wala o addi ɗo nafsu muɗum. Jooni bintu ammin shaqiqatin. Bintu ammin li abi. Bintu ammin li ummi. Hein? Ammatin. Ah, bintu ammi, na. Umum. Umum, bintu am. Bintu ammin shaqiqil ab. Bintu ammin akhin li abin min abihi. Bintu ammin li ummi. O yiɗo bintu ammin li ummi, on no ƴetta e sudus. Fardan. Jooni heddike bintu ammin shaqiqin e bintu ammin li abin. Jooni no wawi wasi heddike ammun shaqiqun e ammun li abin. Ɓay jooni ko manzila ka, yani ko ɓe woni e ɓattori ɓen ko ɓe, a sikki jooni ko ɓe woni ronude. Jooni ammu shaqiqi wirna e ammu li abin. Ɓay o wirnay mo, so wirni mo, on ɓiɗɗo makko on kadi wirnori, yaari hen. Jooni heddike ko bintu ammin shaqiqati e bintu ammin li ummi. Ko ɓeeɗo heddi. Jooni noon ɓeeɗo hono ronirta, oɗa no mari geɓal jeegaɓal, hein? Sudus, ko lutti kon, oɗa hen ɗo. Mumtaz. Wa in adla jama'atun bi jama'atin, qasamta al-mala bayna al-mudla bihim, fama sara li kulli wahidin akhadahu al-mudli bihi. Wa in asqata ba'dun aw usqita ba'duhum bi ba'din, amilta bihi. Amilta bihi. Tayib, o wi jooni tawi ɗo ko sengo woto ɓe ardi, kono ɓe ɓurdi doole. Jooni, ino ɓeeɗo kawraɓe, andi kawraɓe fof ko nene on ɓe ɓattori. Kono kamɓe kadi hiɓe ɓurdi jeyal ka nene. Oɗo mo tawata kañum e nene on, ko ɓe nene goto, baaba goto. Oɗo ko ɓe baaba goto tun, oɗo ko ɓe yumma goto tun. Ka yumma goto ƴetta ikhwalil um. On ɗon no waɗana geɓal, waɗana jeegaɓal. Jooni lutti ɓeeɗa andi ko ɓe ɓirtoɓe. Ɓen ɗon ɓirtoɓe ɗiɗo, hiɓe ɓurdi doole. Ɓurɗo doole on raɗo oya. Hein? Ɗon haray kaaw, nene goto, baaba goto, nene on, ko on ɗon heɓata. Kaawuraawo, baaba goto, nene on tun on ɗon heɓata. Kono ndaar ko hawni ko jooni kaawuraawo, yumma gooto neene on, na ɓe baaba gooto, kanko heɓay. Naf ko wiɗen kon jooni, a acci neene gooto, baaba gooto, e yumma gooto tun, e baaba gooto tun. Ɓeɗo fof wiyen ko worɓe. Yumma gooto on tun, on no jogii geɓal jeegaɓal. Baaba gooto on, on ko ɓirtoowo. Neene gooto, baaba gooto on ko ɓirtoowo. Jooni ɓen ɗiɗo ɓe ari ɓirtugol, ko hombo, ko goɗɗo ronto goɗɗo ga. Donc, neene gooto, baaba gooto on raɗike oya. Ɗen anndi ka musharraka to ko ɗum waɗi e ñaawore arande nde musharraka, neene gooto, baaba gooto ɓe faɗuno, tawi ko neene gooto ɓen tun heɓata. Ko nafsu tawi ɓe addi ɗo kadi ka ɓeeɗo. O wi jooni noon, si tawi ka ɓe iwri ɗon no serti. Innen jooni banatul ibni, afan, banatul binti, aw abna'ul binti, e banatul akh, si ɓe ardi. Ma ɗum jooni, banatu aw abna'u bint e banatul akh. Si o wi si ɓe ardi tawi ɓe serti jihad, jooni waɗu ɓe ɓattondiri ɓe jooni ko ɓen ɗo woni ronde. Jooni no wasi ko bint e akh, shagigi woni ronde. Si tawi woɓɓe e maɓɓe wirna e woɓɓe, si tawi jooni, wiyen jooni ko bintu al akhli ummi. Bintu akhli ummi ardi e bintul binti. Hombo maɓɓe ronta? Est-ce que goɗɗo maɓɓe ɗo wirna goɗɗo? Jooni adden won ɓe ɓattondiri ɓen jooni kamɓe wonɓe ɓaawo ɓen, accen ɓe ɓaawo to. Ndaaren kamɓe wonɓe yeeso ɓen, si tawi hiɓe gasa rondude. Bint e akhli um. Est-ce que ɓe roni de? Hein? Ɓe rondeta ka? Donc, bintu on ratto akhli ummi. Idan jooni, ɓay tun neene on, on ɗon ɓattondiraɗo on ko raɗeteeɗo, kanko ɓattoɗo on ɓattako few. Idan ɗo haray bintul binti e ibnu akhil li ummin, si ɓe ardi, hara jawdi ndi fof ko bintu on tun jeyi. E konngol ɗum ngol yiccinde wonde ɓe raɗondira. Ko ɗum wasi o wi jooni, si tawi woɓɓe goo, jooni waɗu ɓe mo, ɓe ɓattondiri ɓen, kamɓe wonɓe ɓaawo ɓen, accu ɓe taw taw. Ndaari ɓe hiɓɓuɓe e mayɗo on ɓen, est-ce que goɗɗo e maɓɓe no waawi pottinde oya? Si goɗɗo e maɓɓe no waawi pottinde oya, hara on pottinaaɗo ɗon, on ɗon ɓattorɗo on ɗon, on heɓata. Jooni haray ko o ga mo tawata on ɗon raɗoto, ɓiɗɗo raɗotoɗo on haray ko on ƴettata jawdi ndi. Ɓay ben makko raɗotono, ma nene makko raɗotono, halas jooni was tawi ɓen ɗon no woodi. Hein? Si tawi noon jooni ɓe raɗonirta, ɓe fof ɓe roni de. Jooni was tawi ko ɓen ɓattiɓe ɗon, ko ɓen ɗon wuuri senda jawdi ndi haa gayna, jonnamo be geɓal mum ngal. Tun inna a jooni ɓay ɓe maayi, awa jooni onon ɗo ko onon ronata oɗo ƴette. Sendiron no haaniri noon hakkunde mum. Onon ɗo kadi ko onon ronata oɗo ƴette sendo. Jooni so wi bintul al akh shaqiq e bintul binti. Ma wi jooni banatu al akh al shaqiq e banatul binti. Ma awladul binti. Si ɓe ari jooni sendu jawdi ndi, was jooni ko binti akh shaqiq. Binti on ƴetta nisf. Akh shaqiq ƴetta ko lutti kon ta'sib. Jooni no geɓal akh on, ɓiɓɓe makko ɓen, dar toon si tawi ko worɓe e rewɓe, si en wi ɓe ɓurday. Hein? Ko rewɓe tun de, ɓay ɗo si ko ɓiɓɓe worɓe ara e ɓen non ko joomiraaɓe geɓe. Ƴetten kan jooni, awladu al ukht ma'a awladu bint.